Heewɓe holli wo ko woni ɓaawo radiyugol Monsieur Alkasim Diallo, wo ko audioji ɓe yii ka téléphone maɓɓe, ko ɓe woni e jaaɓondirde konnguɗi, kamɓe Alhaji Sellu Dalen. Mi wadda noon e Alhaji Sellu, mi wadda e Monsieur Alkasim. Ko yimɓe, ko heewɓe yaltintini ɗi konnguɗi ɗo. Wo ko ɗum ɗo woni ɓaawo. Wo ɗum ɗo holli Monsieur Alkasim ɓe teddina golle maɓɓe ɗen. Ɓe yiɗa république on, ɓe moƴƴana e leydi. Ça veut dire, a duwaaka yewtudude e gooto, si tawi ko goonga, si tawi ko goonga. Parce que ɗon anndi nde ñande ɓe yaltuno ɗo, ɓe wi, wo yo journaliste ɓe maɓɓe ɓe, ɓe moƴƴini ɓe. Parce que journaliste indépendant alaa Lagine. Ɓe ɓe moƴƴini ɓe wo yaw wiƴƴito, wo kamɓe tigi ɓe yiyana hoore maɓɓe. Ɗon anndi noon mo neluɗaa e moƴƴinɗaa haa moƴƴi neluɗaa on. Hiɗa anndi ko ɗum o waɗoyta. Si tawi ko goonga. Wo Monsieur Alkasim no miiji janfagol Lagine jiiɓugol waɗa coup d'état. Magistrat jo simple. Ko on non o waɗirta coup d'état e leydi. Ɓe sansindiri militaire naɓa oɗa itta oɗa adda oɗa waɗitira ni. Jooni ko militaire ɓe ɓe waɗaali ko, ko magistrat on watta. Ah, ça veut dire ko nangi nene Usu en sokki fof ko coup d'état ɓe faalno waɗde ne. Mabori en fof faalno waɗde coup. Laamu jaaso ngoni. Ari en heɓiigo e laamuuji foyanteeji Lagine. Kono sifa nguuɗo ari Allah hokkaali. Ndu lewru ɗo fuu, ñallal feƴƴaal ɗon ngal ɓe waɗaali décret ɓe itti oɗa. Ndaare fen ɗo no ɓe woni jiiɓirde leydi men. Ka wonno sous-préfecture fof watte préfecture. Ka wonno préfecture fof région. Ndaare no leydi wona jiiɓirede. Siɗa jannguno ɓaawo ɗo seeɗa. Hannde kadi ko a fuɗɗito kadi. Ñande o ɓe waylitude histoire leydi ndi, ñande o jiiɓira no faalira. A yiyay ɗo, an janngunooɗo ko neeɓi. E wonɓe janngude fen ɗo, si ɓooyoyi ɗo seeɗa fotton tawa mo kala no jogii histoire Lagine e noone goo. Goɗɗo wiya Pita ko préfecture. Ah, Pita ko région. Sonkon, Sonkon ɗon. Mo kala no janngi ko janngi ɗon kon. Ndaare leydi. Constitution ñande o no moƴƴina. C'est que, non, non. Sifotaako sa. Dari. Ñande o ko itta oɗa, watta oɗa, natta oɗa, itta oɗa, waɗa. Ɗum ɗo fof ko kulol, ta goɗɗo jiiɓuɓe. Sa yi goɗɗo no immina goɗɗo yo surveille frontière. Ko anngal taskagol junnamiijo, sina ɗum Alpha Condé. Ina ka frontière iwranano. Pullo Fuuta no wi'ay, henndu wirtay ndu gerto ndun ko ley iwrata. Jooni, ça veut dire, si tawi ko goonga, Allahu alam. Si tawi ko goonga, Monsieur Alkasim no yewtude Alhaji Sellu, ça veut dire ɓe haana, ko interdit. A duwaaka yewtude. Hay si tawi ɗon naɓuduno jokkere en ɗa, goɗɗum no hakkunde mon, fus, ko on taƴu, on fop haɓo, seeɗa. Sabu intérêt maɓɓe kamɓe koye clan hoye bandi salte ko jooɗi e hoore men ɗo. Na goɗɗum ko, wallahi ko intérêt maɓɓe simple. Na intérêt Lagine, na giggol Lagine, na yiɗugol Lagine, na yiɗa engol Gine. Ko intérêt maɓɓe. Fiita ɓe immoyo ɓe jooɗo ka laamu ɗo, ɓe ŋarŋaranno. Leydi naɓirtaake no ɓe woni e yirde ɗum. An ay ñande goɗɗo no sansa ɗum no waɗa ɗum ni, développement e ɗum. Ɗum ɗo fof ko kulol. Waɗay yiɗa waɗeede, no hulita waɗe, no anndi no ardi noon ko bonki e janfa. Haali, firti, feni, ɗayni, wujji. Kono yiɗa yo ɗum ɗo iw. Konto iruɗon onon goɗɗo no laamorani aduna? En jokko yo waɗane ko o haana waɗaneede kon. O waɗane ko o haana waɗaneede kon. Ko honɗum citoyen jo on fodde? Ko adii adii kon ko hiwaare. Hara neɗɗo on sa a bonna a hula. Alaa problème. A nanngirtaake sokeɗaa, sabu ɓaa ko ɗo jeyraɗaa maa ko ɗum ɗo wonɗaa. Ko sabu a bonnii ɗum ɗo. Hara goɗɗo goo na yo bonnu o accite, o haala ko hulɓinii o sele, an waɗaa nanngeɗaa. Aa, naa non. Naa non. Ko yo o heɓu hiwaare ka leydi makko. O heɓa wi'ugol, "Ɗum ɗo mi tawta, mi yiɗa, wela Allah, min naani mi faalira." Neɗɗo on heɓa ɗum. Kono an kala haaluɗo ko welaali ma ko ya nangu mo majjina. Kala yewtuduɗo e goɗɗo ko ya nangu mo. An WhatsApp ma on fow ko ya ñeñi yewtida, sina Dumbuya ko Ammara, sina Ammara ko Bala Samura, sina on ɗon ko oɗo. Kono souvent mi andintinay, ta gooto jaɓu yollaade ko boni.